weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ndulumaji dembe ndulumaji funeɓe dumga wuro alpha mbahna ko on waktu yoni ha to ɓoki sabundu kame virasa ene jeeya e gardedi kabaruuji men leydi Sénégal nandirala hakkude laamu leydi Sénégal kame laamu leydi Turki toɓɓe joyyi ko fate banggue ɓamtude gonagal hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi kala to leydi Mauritanie ɓen hofɓe juuɗe mumen syndicat jangguinoɓe ɓe kolliti hanki beele mabɓe mawɗo no feewi caggal temedere e dow temedere kala ɗoftima wonande hofgo mabɓe to leydi Mali dogowo koyɗe jaam hakkude CEDEAO kame Bamako ma yettoto Bamako lamorgo leydi Mali ñande alhamisa paɗɗo henno gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria to leydi Guinée Conakry gila tan laamu kesungu ari yiddeɓe ko tettude kala jeeyi laamu jeeyi sababu noon ha dawriyankoɓe heeɓe kolliti hen mette mumen nden jonde waɗi hanki hakkude laamugo kame ɓen dawriyankoɓe ala kala ko gasi hen haydara to Burkina Faso ko pettoje petti hakkude leydi to ko famɗi ko kala capanɗe jeenayyi neɗɗo mbasi hen pittali mumen kabaruuji men manam en hatton to Gabon Nigéria Tchad Maroc fayma to Cameroun kame Centrafrique ha to leydi France musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe taweteɓe fulnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye ari e meɗen jaam garɗo e men woni gorel tayya ko ha ko iwru ko en toon to Korjinoro ari ko safrude e wallidde on jaaɗo ha jotti e koyɗi muɗum woni wofɗi gorel tayya ko ha ko moƴƴuko waw ko wurtinde neɗɗo ha artirma e cagatago maɗa gorel tayya ene safra ƴiƴam ene sukkita ɗaɗi ha tentinono en joguiɗo cardiaque walla joguiɗo AVC gorel te ene yawrani o mo nangata taare ustoraɗo gorago moƴƴitini ƴiƴam maɗa ha ƴiƴam ma watta dogde e nder ɗaɗi maɗa an kala ha jiitoɗa e hoore maɗa gorel te mo ɗaɗi mum piɓi ha ƴiƴam mum dogata e nder ɓandu mum kala saɗa yara ha ko gorel te ma dugnu ƴiƴam ma kala so tawi ka joɗinoɗo walla ka tuggotoɗo walla ka tuƴiɗo ha mbatta yaade haajuma mbatta yaade juma jokkude enɗam yogay haajuji ma kala jokkodir e gorel teya sa yiɗi hebde gorel teya nototoma ko biyeteɗo Mamadou Ngaydo toon to juude guuriki mbatta ko 00221 77 128 23 46 walla so tawi koto Mauritanie toon to Nouakchott jokkodirta koye Boy Niass 00222 47 85 20 96 so tawi ko toon to leydi Côte d'Ivoire Abidjan Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique to New York jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon ko toon to leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi noon ko site internet mbatta ko www.korelteya.com ɓeɗo tonggole kala hen mo jokkodirɗa leydi ndi gonɗa kala sa jokkodira e mabɓe neɗɗo mabɓe ni ɗon ma heɓen ko ɓuuri labde mbadden dando faade gorela taya tine
tilte tinne kadi kala timɓe yo tintinɓe tinano ko erango jaam ko erango alliyankagal ko erango tijaniyankagal kono ɓesngu Ibrahima Sall wondude ɓesngu Alhaji Oumar Jokke Sall ina eri dendagal bandiraɓe julɓe dendagal julɓe tawateɓe e falde kahaydi ɓe lappol palol dande maayo ɓe leydi Mauritanie ɓe leydi Sénégal ene tijja ene bisma e ñalli diine ñalli tijaniyankagal ɗamniɗi waɗede noɓe kewi wadde kala hitande so oɗo saaha yonti hitande hikka ndene ko ñande nogas e nayyi e ñande nogas e joyiya lewru février no gonɗen ɗo ñalli ɗi mbaɗata koto kay haydi to el mahadara el haji oumara jokke sall mbiɗen to ka haydi dendagal ka haydi naaɓe dendagal beeli naaɓe silla naaɓe rindiaw naaɓe sinthiou naaɓe nere waalo nere jeeri nere yella e dendagal guure taariɗe kala enen bisma e ñalɗi he ko noon kadi dendagal hirnangue bosore e funnangue bosore kala ko wayno ganki kay haydi ligseɓe gorgol ɗal haya ha ma fondu dendagal julɓe kala e dendagal kala biyaw ashhadu an la ilaha illallah ene bisma ene teddinira ñalli ɗi ñalli ɗi noon waɗata koye yesso teddugal e gardagol ceerno men khalifa men ceerno baro mo ceerno Hamidou Sall mo dendori dendagal sernaɓe kay haydi dendagal khalifaɓe dendagal almudagal kay haydi ne bisma ene teddinira ñalɗi ɗi ñande nogas e nayyi ko ñande woni jaɓɓade hoɓɓe jamma muɗum woni jamma mawludun nabiyu ñande nogas e joyi ko woni jaam ñalawma cheikh masilkije qurana duwawuji e zicruji ma mbaɗe hen hano hannirta ni yettini ɗo ɓatake o ko musidɗo men seydi men frère meɗen mawni men hono biyeteɗo Mouhamadoul Habibou Sall gonɗo to leydi France e oɗo saaha joni gonɗo e lawol mum faade to kay haydi dendagal julɓe kala biyawo ashhadu an la ilaha illallah ene bisma ene teddinira ñalli ɗi kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare nogase ɗiɗi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no mbinoɗen e gardendi kabaruuji men hoorejo leydi Sénégal jaɓɓima mawɗo leydi Turki woni Recep Tayyip Erdogan nder leydi Sénégal ngal jokkodiral hanki kikiɗe dañi toɓɓe joyi ɗe ɓe kaldi ko fate banggue jokkodiral hakkude leydi Turki kame leydi Sénégal kadi ɓe kolliti wonande ƴellitagol ko fate banggue faggude jokkodiral jeeygu hakkude leyɗel ɗiɗe kene tolno e milliard taw koye koppareje dollar woni ko ɓeydi hakkude jokkodiral ɗeɗon leyɗele ko wona ɗum koko fate banggue communication kam ene wondi e golle ene wondi kadi e nafoore hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala to leydi Sénégal keddana joni gartaten koye jillu hoorejo leydi Allemagne jillu makko e leydi Sénégal wo holliti omo weltini Sénégal no feewi ha tenti noon e mawɗo leydi Sénégal caggal nde toɗɗa woni gardiɗo Union Afrique kono ne kadi omo weltani baroɗe leydi Sénégal ɗum ko caggal nde jeehi kawguel coupe bannugel toon to leydi Cameroun ha mbawi artirde oɗon coupe e nder leydi mumen Sénégal wo holliti kadi oɗo saaha Sénégal ne woni e ɓamtare mawde no feewi kono ne kadi mo weɗodiri jungo no feewi e mawɗo leydi Sénégal oɗo saaha gam jokkodiral hakkude leydi Allemagne kam e leydi Sénégal ha ɓuura wawde yarude yeeso to Sénégal gartaten koye udditgol oɗo hen stade mawɗo mo ganduɗa hono mum ala taw e nder Afrique mo banggue hirnangue ɗum noon so tawi woodi tawede nanɗo makko no fotiri kala soko seeɗa ko stade mo Olymbe to leydi Cameroun kono kadi kaɓirɗe teskade baɗaɗe makko ɗe kala ala kala
to woni taw nde tawno ko kaɓirɗe kese jaaduɗe jamanu ɗum noon ɗoɗo kalten oɗo saaha joni ko joni woni ɗo oɗon stade hollete ɓiɓɓe leydi Sénégal kala holle Afrique kame windere nde kala tawtorama noon hoorejo leydi tawtorama mawɗo leydi Rwanda woni Paul Kagame kono kadi hoorejo leydi Libéria woni George Weah kono kadi hooreɓe leyɗele woɗɓe kala tawtorama ko wona ɗum ko noon so tawi ko fettannoɓe futkoyngela ko wayno Jojo Okocha mo leydi Nigéria kono kadi en wonde Samuel Eto'o fils mo leydi Cameroun kono kadi Didier Drogba mo leydi Côte d'Ivoire kam e woɗɓe kala tawtorama ñalawma hannde o ko wona ɗum ko noon maɓe mbatton futkoyngel taw koye ɓen fettiyankoɓe bal hanki gana hettinaɓe no fewi ko wona ɗum ko gueɗe mantiniɗe ma mbaɗirton no fewi nde tawno ko boowal jaadugal e jamanu no fewi so tawi noon ko terre laana garɗuka lumboto kay booli Dakar hannde ma won ya gara muɗum taw hay mbuɗo a yoɓata taw ene wawa nawde yimɓeɓe ha jettoyo toon toon to jam ñaaje so tawi ɓe jippima ko bisuji Dakar Dem Dikk ƴettataɓe ɗon nawɓe ha ɗon ɗo oɗon stade taw hay mbuɗo a yoɓata ɗum ɗon foof noon ko wallidde yimɓeɓe siftinde on wonande oɗon stade garɗuɗo no fewi ɓorni ko inde gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal woni maître Abdullaahi Wade hay so tawi woni wo tijjeno maw ar toon kono ɗo saaha hettuɓe makko ɓe kolliti o wawata arde kono noon ɓe kolliti ko hattamo arde ko ene gasa ma hewɓe ganda ɗum nde tawno o wonani taw oɗo saaha mo gonɗen e oɗo nokku mo gonɗen ko wona ɗum kono hewɓe e koreji makko ha tenti kadi yaadiɓe landa PDS kala ma tawtore ko wona ɗum kono yoga e ɓen dillannoɓe PDS kala kolliti wela min no fewi ko wayno Cheikh Adjibou Soumaré Madi Keñan kala kolliti ma tawtore khalifaɓe hewɓe kolliti ɗum ɗo hen ko gueɗe moƴƴi no fewi bawɗe kadi wurtinde enɗam e jokkodiral hakkude ɓiɓɓe leydi Sénégal kala ha joni to Sénégal keɗoɗen jeeyeten ko ha toon to Ziguinchor dumbaɗo goto e dumbirdu ndu Ziguinchor kam ngayli hanki e ɓalal mir ha wawi yiide boowal nden tigui nde foofi kenal lakkitare ko nden waɗe ladde dogi kanko noon ko ɓiɗɗo Guinée Bissau najo kono noon haɗo ɗo gonɗen wo suwa taw jaggede siftinde on oɗo sahara woni goto e jeeyaɗo e hinde rebel mo MFDC kañumne dañino ngaylade ha waɗe ladde ene teska e kala saaha ɗen gueɗe ene mbaɗa toon to dumbirdu do Ziguinchor ASP eɗen gandi ko dadiɓe taw ko faggitaɓe ha mbawa yuɓɓinde yangara yoga e booli leydi Sénégal so stindon yontere yawtunde ɓe natinino hofgo juuɗe ha ganduɗa waɗi hen caɗele mawɗe no fewi won hen dañi piile nanga won hen kadi ndiwani hay golle mumen ɓen jeetato noon riwanoɓe e wiide gardiɗo ngal ɗon cetal ngal ASP woni Aïcha Kone ɓen ƴettitama e golle mumen to Kayyara noon e tawe nder région mo Thiès ko laana ɓen awoɓe yanoɓe awoyde e nder maaje ko kan laana yiwi toon siftinde on wonande tambiɓe météo banggue weeɓe kollitino ɗiɗo hen ñalɗi kala ko ñalɗi musɗi no fewi ko banggue maaje toon e waɗa tan wonande ben peƴƴe towɗe no fewi nde yimɓeɓe ɓurata wawde rentade kamɓe noon koɓe awoynoɓe capanɗe tato wonnoɓe laana nde ɓe gartanno nde ko nden woni nde laana mabɓe yiwi kene wona yimɓe jeeɗiɗo cuwata o yitede capanɗe tato gonno e nder makka gartaten koye mayde wonande ndongo gueya wonande bijouterie baranoɗo toon to Pikkina waɗa e automum weddoya toon to Cambérène wonande tumaɗo ne waɗi ngal ɗon baɗal woni Bassirou Thiam waali hanki jammum gadiɗo to kaso e yamirore tribunal mo Guédiawaye ganduɗa ko kam woni ɓurɗo tumede oɗo saama gonen caggal kay nde waɗi nde caggal kay nde yooɓi fittandu oɗon gorko waɗi ɗum e suudu makko ha woni sanga 3h jamma ko nden o wawi yaltindemo toon tambiɓe cellal ɓalli woni FDS ɓe kolliti balɗe ɗiɗi hofgo juuɗe wonande ɓen safroɓe ɗum noon ko ñande tati lewru fandu ha fenma nayyi tati ne hawra e alhamisa nayya ene hawra e aljuma ɗen ñalɗiɗi noon maɓe mbaɗa hofgo mabɓe gam erade laamu leydi Sénégal nde wawata ɗoftade gueɗe kaldaɗe kala woɓɓe kay yiɗɓe seppude ko caɗele ko fate banggue jangde leydi Sénégal woni frappe France dégage ne wonti kadi ɓen sukkaɓe élevaɓe janggoɓe yiddeɓe ko ñande alhamisa paɗoɗo hen no kamɓe kala koɓe jippotoɓe booli ɗum noon ko hollirde
mette mabɓe no fewi nde laamu ngu wawata fabade kala ka ene wiye jangge e nder leydi Sénégal ko fade banggue mborosa mo ñaw coronavirus temedde jeenayo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen mboros ko 12 neɗɗo 17 keeɓi cellal mumen kene foto wonde 17 keeɓi cellal 17 keeɓi cellal men yimɓe tato ne tampi koma ballite fofando neɗɗo goto wasi en fitta noon ɗum ko ñalawma hanki o temedere jeeɗiɗo neɗɗo oɗo saaha ene goni e cuuɗi safara jeheten ko ha ton to Madina Gounass gam teskade daka mo Madina Gounass ko heddi en ko timmani hay jonte ɗiɗi nde tawno ko nayya lewru fandu so jomiraɗo haaji woni nayyi lewru mars ma en ketto hen musidɗo meɗen Amadou Sambalo to wuuro teddungo woni Madina Gounass. di e Daka mo Madina Gounass wonani hay jonte ɗiɗi ko ɗum saabi ɓen fewnoɓe courant kolleti gila joyi nduɗo lewru no gonɗen ɓe ɓami fewnide courant toon to Daka mo Madina Gounass eɓe jogui ɗamawo moƴƴo so Allahu lamdo jaaɓi ɗo e Daka o hirndede Dakaji ɗi kala ma kebdu courant jonɗo Abdoul Demba Ba. e caggal salminde bandiraɓe ko courant min goni ɗo gollude e Daka he fuɗɗima noon gila 5 lewru ndu ha hande ene golle gila nden kam Daka on waɗi courant ha hande noon ene continue gollede banggue rewo Daka o ene ɓeyde potoji e nder Daka o kadi ene ɓeyde postoji pour doole ɗe mbawa heɓade tigui tigui nde tawno sako yimɓe ene gullitono wonde courant o ne faible hikka kam ene joga jofto moƴƴo e dendagal ko woni Daka o kam e Madina foof ma heɓ courant mo ganduɗa jonowo taw feblugol ngol heɓata gila Madina Gounass ha ɗo Madina Gounass kadi hikka ne ɓeyda courant ɓeydugo kewgol doole woɓɓe toon kiloji nogas pawɗi o saaha won entreprise aji 4 goni e liggade nder Madina Gounass hen 3 nana Madina to legal amana legal sifaw e legal ɗeyba e ɓena hen golla entreprise nayaɓo o nan ɗo e nder Daka he golla soɓe gayni ɓe jahat legal misiri e legal fala ɗeɗo leyɗe foof ma ɓeydane courant ha no hannirta ni inchallah ene waɗa jort ma foof hebdu so Allah jaaɓi inchallah won noon kadi programme uji goɗɗi jogaɗi ɗin kam ko so Daka o ɓenni e ko wayno Madina Tuwal ɓen foof ma keeb courant ko adi Daka o so tawi wonani hande janggo mabɓe keeb courant inchallah. oɗo saaha mo kalten Daka o ene hewtiɓe yimɓe gila e fewnoɓe ha e mahoɓe ha kadi ɗin service aji fewnoɓe courant ndiyam e ko nandi hen ko musidɗo moon Amadou Sambalo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama. Amadou Sambalo to Madina Gounass wuuro teddungo eɗen mbiya tan yo jomiraɗo rokku en hawrude e ɗiɗo hen ñalɗi tedduɗi lulde alliyankoji jogorɗi wadde toon to wuuro teddungo ngo Madina Gounass sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie gollotoɓe ko fate banggue oɗo hen mboros mo hinde coronavirus ɓe erima jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie nde wawata oɗo saaha wattude haqqillaji mumen e mabɓe no fewi ɓe kolliti gila tan lewru août hitande ujunnaji 2020 aɓene jeeyi pittali mabɓe kala e ƴiƴam mabɓe gam fabade ɓiɓɓe Mauritanaɓe ɗeɗo hen bempeƴƴe musde no fewi taw ko dempeƴƴe ko fate banggue dafu coronavirus gam yeyde hen pittali mabɓe kamɓene yiddeɓe oɗo saha ko nde ɓe ƴettete taw ko gonga e gonga ɓe mbawa tigui jeeyede e ɓen ñawdoɓe yimɓe e kala ñabboji ɗum noon nde laamu ngu wawata teskadeɓe tene kadi heptinaɓe e ɗeɗo hen gueɗe kala jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie 1951 neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen mboros ko yimɓe joyo 16 neɗɗo keeɓi cellal mumen gam teskede oɗo saaha dafu coronavirus ene usti no fewi e nder leydi Mauritanie kono noon neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum hofgo wonande ɓen jangguinoɓe e nder leydi Mauritanie fuɗɗigo hanki taw kadi ganduɗa hofgo ko balɗe 5 tuggal ma tan altina ha fayenma aljuma paɗo ɓe kolliti hanki beele mabɓe no fewi kikiɗe caggal kay nde ɓe natani hofgo mabɓe hanki ɓe kolliti ɓe jurnitima temedere e dow temedere kala ɗoftima ko fate banggue ngoɗon hofgo ɗum noon ko wullitade laamu ngu nde wawata ɗoftade yoga e gueɗe ɗe ɓe kalduno ha wawa kadi yoltude hujjaji mabɓe kala hayso tawi woni jagorɗo jangde o kañumne yaltinino konguɗi mum hanki gam hollirde hen gueɗe goɗɗe kala ma en gartoy ɗiɗon hofgoji so jomiraɗo haaji
to Mauritanie keddoɗena gaten koye jagorɗo mo Saudi en woni mo Arabie Saoudite to banggue jeeygu o holliti aɓe keeɓi ɗoftodirde e laamu leydi Mauritanie aɓe keeɓi ɗoftodirde e Mauritanie ɗum ko caggal jillu jagorɗo jeeygu mo leydi Mauritanie toon to Riyad mo Arabie Saoudite ɗum noon ɓe kollitima ɓe ballodir e leydi Mauritanie ha kala kene wiye faggudu kamen jeeygu ha wawa ƴellitade kono ne kadi maɓe jogo mesalal ɓe ñotana Mauritanie hakkude Mauritanie kame leyɗele dowrowe kala ha Mauritanie ɓuura wawde jokkodirde ko fati e banggue yoga e jeeykuji ko fati e nder leydi mum kala to Mauritanie keddoɗen ko fati banggue atelier taw ganduɗa ko golle woni ɓeydugol sembe taw ko G5 Sahela jonde mum fuɗɗima ñalawma hanki altina ha ñande nogas e joyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen nden jonde noon ko sembolinde ko fati banggue sembeji e gonagal kame heblo e mijoji gurdam wonande G5 Sahela e tawtorede jagorɗo konu mo leydi Mauritanie woni Hanna Sidi Hanna e tawtoredemo kono kadi e tawtorede ambassadeur mo union européenne nden jonde noon nde gasata ko nogas e joyya nduɗo hen lewru ndu gonɗen al akhbar ɓe kolliti wonande to nokku biyeteɗo Chami al Chami ne tawi nder état mo Dehla mo Nouadhibou ko suka gorko goto kikiɗe hanki tokoso kam fitta ɗum itta toon taw koye ballal laaɓi ɗum ne kadi waɗi ɗum ko suka gorko goɗɗo hono makko on baɗɗo ngal baɗal noon wiyama tenne tawe e juuɗe gendarme aɓe kono noon andaka taw hoko jeeyi sababu o yooɓi fittandu oɗon suka ma en garta e oɗon kabaɗo waɗi ko kikiɗe kirɗo kikiɗe hanki o chef d'état majeur des forces armées émirats arabes unis woni lieutenant général Hammadi Mohamed waɗi Mohamed bismima wonande général Mohamed Bello mo leydi Mauritanie ɗum noon ko jillu mum tan to émirat sifande nandiral hakkude wonande koñinkoɓe leydi émirats arabes unis kam e leydi Mauritanie jokkodiral heblo kam e jokkodiral ko fate banggue ndenka e kisal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala to leydi Mauritanie c'était timmuɗo giwɗo toon to Soudan taw kadi ɗowi ɗum ko jagorɗo to banggue finance mo leydi Soudan woni biyeteɗo Khalil Ibrahima El Cheikh kam ɗowi ɗum bismaɓe toon Mohamed El Amin jagorɗo ko fate banggue finance ɗum noon ko kaldigal gurdam hakkude leyɗele ɗiɗe woni hakkude leydi Soudan kam ene wondi e leydi Mauritanie kala on seti noon kikiɗe hanki o ɓe dañi bismede taw bismiɓe ko mawɗo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani gam yettindeɓe ɓattake giwɗo e général Abdel Fattah Al Bourak woni oɗo saaha mo gonɗen mawɗo leydi ndi woni pollunoɗo le follamu guilay hitande ɓennunde ɗum noon ko sembolinde jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kam ene wondi e leydi Soudan walla jokkodiral hakkude leydi Soudan kam e leydi Mauritanie kala sen gewi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗen wonno dogannoɗo koyɗe jaam gila tan oɗo kuddata wonno nder leydi Mali woni Goodluck Jonathan taw ganduɗa ko gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria wo holliti wonande koyɗe makko jaam ma puɗɗita ɗum noon ko ñande alhamisa paɗoɗo henno taw kadi ko hakkude CEDEAO kame laamu leydi Mali ɗum noon ngal jokkodiral ma o jokku dogde ɗum koyɗe jaam gam yurnitade oɗo saaha hol calendrier keso ƴetteteɗo ko fate banggue yuɓɓinde sungoji e nder leydi Mali kala ɗum noon hewɓe ne tijji alhamisa so tawi wari toon holngal kaldigal jogorgal wonde ɗon ko wona ɗum ko noon kikiɗe hanki o lulde CNT wonande lomtiɓe sarɗi yankoɓe kamɓe kala koɓe 120 caggal kayde ɓe kolliti mbetaɓe jaadi wonande laamu transition jooɗo e gardidi leydi Mali kene fotta wonde duuɓi 5 kamɓe kala ɓe cuuti juuɗe mabɓe dow ha nafɗe mabɓe jalti hay goto mabɓe telinani junggo muma kamɓe 120 kala hay goto mankani tene kadi hay goto mankinani junggo mum kamɓe kala ɓe mbeyni juuɗe mabɓe aɓe jaadi e oɗon sifa ɗum noon firti tan ko wonande leydi Mali ene yaadi wonande laamu militaire nde jotto kene fotto wonde duuɓi 5 ɗo ha hitande ujunaji 2020 ko añinande CEDEAO ko añinande union africaine union européenne loni nonne kadi yoga e pelle goɗɗe kala ɗe gonani pelle leydi Mali ko wona ɗum ko noon kamɓe ɓen sarɗi yankoɓe
ɓe gooti hanki maɓe ɓeydu warande moɓodiral maɓe ɓeydu warande sembeji maɓɓe kene tolnoyo e 150 neɗɗo caggal nde ɓe gonno 120 maɓe jahoy ha 120 ɗum ko ɓeydude oɗon sembe no fewi taw kadi ganduɗa ɓen toɗɗa ɓe warande mandaji maɓɓe jogori gasoyde ko nden nde mawɗo leydi kala manda mum gasi ha laaɓi woni sumgoji mbaɗa horeji leydi toɗɗa ko nden wonande mandaji maɓɓe gasoyta ha laaɓa ha wiya ceera ha joni to leydi Mali keddoto ɗena noon kadi to leydi Mali keddoten ardiɓe gure woni chef de village en woni joom wuuro en taweteɓe nder cercle mo ba fulaɓe kamɓe kala ɓe tawdiri to kayi ngal tawdiral noon ko yurnitade caɗele taweteɗe e nder gure maɓɓe ɓen caɗele taweteɗe e gure maɓɓe noon ko maccugago e kalifago salade halfede wiide ko min halfi kaari kay halfanimi eɗen gandi aɗum heddi yoga e nokkuji goɗɗi ha ganduɗa waɗi fitinaji mawɗi ken wona 30 neɗɗo ene tawe e nder kaso mo kayi taw hokkuno ndeɗon yamirore ko tribunal mo kaya ɓen noon gari ɓen taweteɓe bafulaɓe ɗenen gure kala gari gam tawtorede nden jonde kaldigal beele jaam wawa artude e gure maɓɓe kadi ɓen jaggaɓe nde mbawata ɗaccitede beele ɓe doga hen koyɗe jaam teskede ɓeydogol coggu nebam yogay nokkuji leydi Mali woni hen ni yiide bidon nebam wona hunde wemde no fewi ko wayno almustrata ɓe ganduɗa nebam kewno ummorade ɓe ko toon to leydi Algérie kono kadi oɗo saaha camion ngaji giwa ha jettoni kewi caɗele mawɗe no fewi o saaha hewɓe duttima e adaji mumen gam ustude nebam e ɓalli maɓɓe gam teskede o saaha yiide nebam walla ni coggu mum ene seeri no fewi sosoɓe hewɓe kam oɗo saaha kañumen batti tan ko ƴakkude mburu walla ngolira noon ƴiye ɓole caggal meɓe ƴuɗiri ɗeɗon ƴiye e ndiɗon mbadi embargo baɗaɗo e leydi Mali laamu leydi Mali woni hoore jagorɗo leydi Mali woni Chokela Kogala Mayiga porti plainte wonande émowa ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum koye tribunal wonande émowa to Wagadugu yettima hujjiyankoɓe ɓen ɓe ɗamini taw kadi ganduɗa ko ma ndaro e ndeɗon darde ko fati banggue émowa no taƴiri leydi Mali ha laaɓi teni kadi taw fotano wonde ɗum noon yettima juuɗe maître Moustapha Cissé toon to tribunal mo Wagadugu taw ko tribunal wonande émowa to leydi Mali keddoɗen ha joni gartaten ko fate banggue etta mo leydi Mali yidde mum oɗo saaha ko rendinde kene fotta wonde 51 million koppareje dollar so tawi wattama e CFA ma wonoya ma wonoy 24 milliard koppareje franc CFA gam wallidde ken wona million ngaji jeegomo ɓiɗɗo marinaɓe taweteɓe nder leydi ndi joguiɓe caɗele guura no fewi ɗum noon wi noon ko jagorɗo biteɗo Redouane Aga Mohammed Ali jagorɗo ko fate banggue nden ka guura e nder leydi Mali kala sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen batu hanki kuccam hakkude ɓen acteur politique en kame CNRD woni jagorɗo kon to banggue chef d'état majeur ɗum noon nden jonde waɗi koto camp militaire mo almami Samori Touré tawtorede colonel chef d'état majeur armée colonel Sadiba nana kadi Sadiba Koyate kono ne tawtorama sello Delan Diallo Sidia Touré ene wondi e woɗɓe kala ɗum noon teskede dawriyankoɓe hewɓe no fewi e luskoji baɗaɗi enen jogui galleji mumen taw koye jeeyi laamu kañumen tigui ndiwi jooɗi hen ɗum noon yidde laamu ngu ko tettude ɗum kan haala noon gasiri kono herƴiri no fewi ala kala ɗo nandira hen kono kadi ɓe kolliti maɓe ɗaccu kala e juuɗe jagorɗo tambiɗo ko fade banggue ñawoje waɗa hen luskoji luggi no fewi haade addude fitinaji e hakkude ɓiɓɓe leydi ndi kala sengiwi to leydi Guinée koto Burkina Faso paɗen fettande mawde wande to wuuro wiyetego gomo biro ɗum noon ne tawe e nder leydi ndi taw kadi ganduɗa ko magasin jeeyanoɗo walla boutique jeeyanoɗo ko fate banggue pettoje ɗe artisanal taw ko ɗum woni koɓe mbaɗata e leydi ɓe pettina haali ndi fetta gam wawde yaltinde oɗon kanŋe ɗum noon woni ko sumi toon fetti toon pettoje kewɗe no fewi ha ganduɗa kikiɗe hanki o ko famɗi ko kala 59 neɗɗo mbasi pittali mumen kene wona 59 neɗɗo gañimi hen gañande musde no fewi ɓe wasɓe pittali men ko ɓuuri hen hewde ko rewɓe kam e sukaɓe kala ɗiɗo dumunnaji kala to Gabo ene herƴi no fewi
hakkunde yewɓe butikaji kamɓe ɓen libaneji joguiɓe toon fuuruji mburu hakkunde mabɓe laamu ngu kala caggal nde ɓen fiyoɓe mburu kolliti mburu kañumen jeeyata koko jeeyata ko caggal kadi ɓeena joomen bitikaji kolliti so ñumne so tawi ƴettiri mburu oɗon prix mbawata ɓeydude hen haydara ɓiɓɓe leydi ndi laamu leydi ndi kala ma holliti ko kañumen ɓeydi daña hen caɗele kan haal noon yeehi ha yettima autorité ji hettuɓe oɗon fannu waɗi hen battuji limtili no fewi waɗi joni ken wona jonte tati bitikaji Libreville e Gabo jeeyani mburu haydara ma en ketto hen musidɗo meɗen wonande Yaya Adama awo toon to Libreville. Jam ñalle ma ceerno Abdullaahi Saar, jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ha yetti fedde heblo sukaɓe Afrique ɗo e leydi men Gabo. hande ena wona balɗe 16 walla balɗe 17 ko hunde wotere yardete gosi jurtirte atayi woni haala mburu. saabi ɗum ko hande e nder leydi Gabo nokkuji jeeyannoɗi mburuji ko wayno butikaji hande tawde mum mburu ko hunde sattunde. saabi ɗum ko ɓeydogol coggu faring e nder windere nde wonno eɗen gandi enen Afrique naaɓe en gona remoɓe ko ñamaten kewɗen hunde foof ko faggoyade. ko ɗum saabi faring koko ɓeydi kono tan de laamu leydi Gabo wi ko mburu ɓeydetake ina weeli, mburu ɓeydetake ina metti. koko yeeyateno ko tan yo awata yeeyede e o saaha. ko ɗum saabi ɓen ɓiɓɓe libaneji wiyeteɓe libaneji ko ɓen piernoɗo mburu e nder leydi Gabo ɓe kolliti kamɓe de ɓe natti wawde hokkirde ɓen yeeyanoɓe ɓe woni joom butikaji en koɓe dokkiranno ɗumen ko oɗon coggu yaltantaɓe. ko ɗum saabi joom butikaji en ɓe mbi kañum en mbawa yeeyande ɓe tanka ala ko keɓata hen ko kaɗon haala woni ɗo e leydi Gabo. kono tan de ɓen wiyeteɓe syndicat ji goni ardaniɓe joom butikaji en e ɓen wiyeteɓe syndicat ji ardaniɓe joom boulanger en e ɓeɗon ardiɓe laamu ko faati e banggue commerce enen goni e kaldigal beele feere ina dañe. on calminama, on beltanama. Yaya Adama awo Libreville Gabo ha to leggal Sarbona sen gewi to Gabo koto Nigeria wonande Nigeria fodi mawdi losko yañ gona fewi ko fate banggue fiyande bomboje ɗe ɓe jorno caggal nde ɓe didduno bandiji toon to diwan Maradi waɗani kerol hakkude mabɓe leydi Niger haaɓe jooɓi pittali 12 neɗɗo hen jeeɗiɗo ko sukaɓe taw ko jamuren e winode Médecins Sans Frontières taw winan ko Chaibou Aboubacry ɓe kolliti maɓe guddiɗen loskoji jaƴƴi no fewi ko noon gouverneur holliti wonande koninkoɓe leydi ndi jorani bomboje siwilen gam welede ɓe ndewno koyeɓen bandiji waɗanoɓe janguji men toon to Sokoto ha fayma toon to Zamfara to Tchada ngol woni gotinede ko wayno notaire huissier kono ne kadi avocat ji kala moɓodirde wadde seppu men tugganma tan toon to jamena lamorgo leydi Tchad tugganma tan to yeeso ñiɓirde jagorɗo ñawoje ha yettanima cour suprême gam wullitade oɗo saaha ñawoje leydi ndi ala kala ko rewi hen lawola to leydi Maroc union pan africaine kañumen ne joɗima hanki to banggue sukaɓe woni joƴƴinaɗo ko biyeteɗo Mumino Diallo ɓiɗɗo Burkina najo caggal nde toɗɗa guila tan novembre ko hanki jooɗi e joɗorde mum kene fotto wonde 17 woni toɗɗaɓe e nayo ko cukko horejo wonande union panafricaine ko wona ɗum konon nden ñiɓirde wonno koto Soudan Khartoum e Guina nawta toon to Rabat taw ko huɓere hesre pol ganduɗa jar mum ma wonoyi hedde million ngaji temedere e koppreje France CFA ɗum woni ko fuɗɗi golle mum to Cameroun hanki bombo artisanal ɗum woni ko fetti e jeere Edudi taw ganduɗa konde Wagadugu jeere jafuɗon jeere Yaoundé taw kadi ganduɗa ko jeewo tomate goto kono waɗani he goto baso en fittan ken wona kilométre ji ɗiɗi hakkude mum e galle a lamorgo ngo to RCA woni Centrafrique jaggama toon konin koɓe nayo taw ko lafaji mbulaji ɓe hinde MINUSCA mo lonni
taw kadi koɓe leydi France kamɓe mbiya teb jagguiɓe ko gendarmerie taweteɗe to bowal laaɗi diwoje ngal banggue aɓe jogui kaɓirɗe lourde no fewi gam tumede ɓe jinnodir guidde ko laamu mawɗo leydi ndi France yowi laaɗi mum diwoje ha diwoɗo saaha joni faade toon to Ukraine faade to kef gam paari kef yowama teskede oɗo saaha caɗele mawɗe ene tawe hakkude Russie kam ene wondi e Ukraine musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garandena kekiɗe hannde oɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkima layki jaam yo jaam Allah hiranen